simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun ko makkande jippi eywa anani alaysa Allah mbele wana Allah bi ahkamil hakimina kanko ɓuri wawde ñaawde e kala ñaawo mbele wana Allah ɓuri wawde ñaawde jawabu mum ko bala aha wa ana ala zalika min ash-shahidin minne e seedi bi dum min e dum kam koy seediji min jeya wonde kanko ɓuri wawde ñaawde koy seediji min jeya dum suratu iqra makkiyatun ayja ko sappo e jeenayi wiyama nde ɗo simore qur'ana fof kayre adi jippade nde jippi koye nelaɗo Allah en woni gaaru hira en rewanno Allah fajiri ni seeko nden jibril telle makko o wi jibril nde are makko nde tamuɗo hayre to wi mo jangu o wi min mi meeɗa jangude mi anda ko jangete o wi jibril nangimo ñoƴƴimo ha o tampi woppimo wimo jangu o wi wonde ko mi anda jangde mi meeɗa jangude o jibril kadi ñoƴƴimo ha o tampi woppimo ɗo piigol bayda ɗo joli ɗo piigol bayda joli sa waɗi ko bone fiye nena sallallahu alaihi wasallam jibril kul fiide mo tan kono ñoƴƴimo on ñoƴƴama haw tampa o woppam o wima jango wima ana bi gaari ana nanda ko jangan kon sa noon o wi mi iqra bismi rabbika iqra jangu bismi rabbika inde joome alladina on khalaga tagɗo tagoje khalagal insana o tagi neɗɗo min alagine heɗɗere tagɗo neɗɗanke heɗɗere ko on nde iqra jangu wa rabbukal akramu joome woni tedduɗo mo ala poto nurɗo e mum teddungal alladi on allama janginɗo bindol bilgalami sabu kuɗol sabu wallitorade kuɗol Allah jangini en gandal kono ma winde allama bil qalami sabu wallitorade bindol o jangini en bindol kono ko bil qalami noon ko wallitorade kuɗol o ba ko isti'ana ko wallitorade wallitorto kuɗol wona kuɗol jangintuma kono ene wallitore ko jangata ko kuɗol ballitorto ma binda allama al insana ma lam ya'lam o jangini neɗɗanke ko andano ɗo aya o haali o aya ko ɗo haali ɗum ɗo o adi jammude kanko nelaɗo Allah o hooti noon omo signa omo wayno kulɗo ni o arti galle makko nde o arti galle makko o yumma Khadijatu zammilini suddam o suddi maleko artema ko ya ayyuhal muzammil o wi arti o ummi o jooɗi yumma Khadijatu wima ko woni ko yi joni noon o haalan yumma Khadijatu ko tawimo to ladde to ko o wi an Allah hoynatama abada ka jokkowo enɗam ka jiɗɗo moƴƴen ka hunde ma fof timmi an Allah hoynatama noon Allah wi noon yumma Aysa yumma Khadijatu wimo yumma Khadijatu noon ko ƴoƴƴo o wi o yiɗi andude mbele ko are nelaɗo Allah ko mbele ko neɗɗo walla ko seyɗade kono farude li tadriya haw anda ahuwal wahyu am igma'u mbele ko are makko ko wahyu walla ko seyɗade kanko yumma Khadijatu nde ne sallallahu alaihi wasallam wi ko arno am ko ari nanni o tan kanko yumma Khadijatu itti misor makko ɗo itti misor ɗo han Jibril yehi no moggine o artiri misor o kadi Jibril arti kanko yumma Khadijatu andi wona seyɗade sinno ko seyɗade sa itti misor ma weltoto ɓeydo ko ɓallade kono tawde ko jeeyi wona seyɗade ko goɗɗum o yaade nelaɗo Allah to warqata Bunnawfal on saha warqata ko neejo yaara duuɓi 90 pawɗi on noon ko banum debbo banum gorko Khadijatu warqata noon ko ceernajo ko dabotoɗo o are muɗum pour ƴewanamo nelaɗo Allah non cukalel hulata hunde tan huylito tan nawa ɗum ceernajo ni o wi mboɗo yiiɗi banam gorko mboɗi keɗoɗa haala ɓi miño o keɗoɗa ko haala ko nana ƴeewa ko wiya
bele ganda ko yi ko firti warga wi haal o haali ko yi ko kanko nelaado no yirni warga to wi mo dum do ko namusu Musa saki fabtasimi ko hawninde Musa yino nde ko nden hawninde kanko do yi ko arno e Musa ko dumare makko wana seydani hanino bodo jogi doole bodo jogi sembe nyalawmo mo makkanaabe jogori yaltinde mo wuro ngo taw bodo jogi doole mi walluma hani mo tawa taw bodo wuri ya laytani kuntu fiha saliman jazaa wa kuntu hayyan lada al-ikhraj min idam hani na nyane hen bodo wuri bodo woni sagata nyalawmo be jaltintuma mi walluma neladi mami yalta o wi yaltal kay hay goto addata ko gadda ko hawa seltude ala a añati jaltinda wuro ngo mi andano tawatan kono yalta nyalamo warga to haalidu e nyalamo nelada yalti dubi sappoyte taw te o wana wali ndeke andi kay haalde ko ara wana wali yak dum ko ha ko gede Allah ha o wana wali alta te wadi وننان وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وعندني نتلك عندك أدري أندس وعندني نتل بيوال وعندني نتل جند وعندني نتل متش إكو ونادو كلا كو غونغ إن الإنسان نتل لا يدغى أن بيوا ولكو بيونا سمو أن رآه ويهور مكو استغنى ومعل ويهور مكو مجوغي جوتنا مرتا aya garo o jippi koy Abu Jahl kanko wi non o dañi jawtan musti inna ila rabbika an danke fewde jomede arruja awli duttogol ara aita habaram alladhi on yanha mu ena hada abdan maccudo idha salla so tawi ene jula kefero kado wona laado Allah julde halanam on sad andi afam o yi woni sababu ko Abu Jahl oma namdo Quraysh ko be o wi Muhammadu en ƴettatini mum ni irñe leydi ñana kala don dara e mbi aha o wi mi wondiri laata e Uzza so mi yimo wadu dum mami yabbu e daane makko mami irñu tiine makko e leydi wadi nyalabo goto ari o tawi nelaado Allah ne juura o tawi ne sujji o ari pour o yabba e hoore nelaado Allah tan be tinani habe ji o mo yara gada hadalde o mo yara caggal hawa ari sarma be no wade leydi ndeng o ajji do aji mi jam an kan wone on kan wone faade bi ko ni malaka ko e ko mawda men ko o wi mi faye makko mbodo yidi yabbude mo hakkunde me makko wayno gambol ni wayno rigol ene wadi jeygol ha heewi jimi kadi yimbe wadbe jibibji e dari sarama kulmino dum woni ko janno ko na sallallahu alaihi wasallam wi so ballino mamin ma yibe fo ji malaikaaji ceerna mo tergal beddo o de wi repude woni alladhi on yanha mo ene wena hada abdan maccudo iza salla so tawi ene juula ara aita habram in kan so tawi kanko kadetedo alal huda walati makoy pewal aw amara walla kanko kadetedo o yemitta bittagu wa ko kulul Allah ara aita halanam in kazzaba so tawi odo kudado fenni ne laado Allah wata walla o runkitima masalan limana alam ya alam bele kanko biyo woni hada ne laado Allah julde o belew anna bi anna Allah wande Allah yaraniya anda kalla gufto kan la illam yantahi so woppani ko wadata ko Allah wi la nasfa an ma min dasmo min dasira mo bin nasiyati kinsi fewde ceygol nasiyatin kinsinol kazibatin pengol khadi atin gofgol Allah ngol do wiyama nyande walde badri kanko Abu Jahl ko nyande hen o may nyande hen o wara Abdullah ibn Mas'ud koy sahaba be nelaado Allah ko dabbel ko doba ari tawi Abu Jahl ene leli taw non fittandu gasani on kan ay dawo wawa kono non omo wawi omo yiya omo ndara kono wawa ummade kural nanna e makko
joni no Abdullah ibn Mas'ud omo heddara seeda ko bihi ramagul an heddi seeda fitan heddi fa khafa non an yakuna bihi quwwatun o huli non hade Abu Jali ene wawi tawne jogi sembe fa yuzihi lorlam de wonno be mbi de o hade Abu Jali bayde Abu Jali en so heferebe so darima kanko Abdullah ibn Mas'ud de wonno ko dabbe godam so wirti Muhammad ala fokam battam be nanganmo tan e mbadamo singi be nango o do jette weddomo e o kadi dangamo tebbom kadi weddomo o ya be mbado hon sabatas habe tampa be ngoppo mo ya goram non tan mbadannom Allah mo ko famdude joni non o tawi Abu Jali ko juwaado ene leli hakkude heferebe o wi on darto wodi kam gila makko jawla dum wara dum kadi o dari to wodi o mo jogi kural makko o tiri laanyal makko kanko Abdullah ibn Mas'ud laanyal ngal wadi kural ngal bay corot e hinna Abu Jali naate hinere he joni non hangande o andi hankade Abu Tampi o ari non o ronki ngabbude Abu Jali nde wonno ko tabbel Abu foti kono babbani o ala dole ngabbude o ngabbiri ko feere o ngabbiri ko bange koyde to omo ngabba koyde he omo bafa haw ngabbe becce mum o jodi becce mum o wawa wadde beddal to ngabba becce o wawa omo rabbi ha ɓurti koto koyde Abu Jali so iwri omo ngabba koyde he omo bafa hawa ngabbe becce he o jodi ɗo ngabbe becce he o jooɗi ɗo o wiya Ruway'il Ghanami ehe ma gaynakel dammiri andi Abdullah ibn Mas'ud gaynako o ehe ma kanko Abu Jali ɗo Abdullah ibn Mas'ud waɗe becce makko ɗo omo hedrata o nde wonno kefere yawata mayde leptot o ehe ma gaynakel dammiri laqad raqayta marqana aliyan hande de ngabbiɗo towi de wone wiide noon kanko Abu Jali Abdullah ibn Mas'ud hebbiri wimo al islamu ya'lu wala yu'la alayhi l'islam towat tan ala ko towata dow mum ande ko l'islam towi o wi joni noon armi haalamma walla mi maya mi fofto kanko Abu Jali o wi Abdullah ibn Mas'ud walla mi maya mi tampi o wi hol noon o wi silamam ka ɓuri welde addu silamam kam kirsirami kanka ɓuri welde taƴira danam nde Abdullah ibn Mas'ud telli ɓafi ha telli yaltini silam makko hirsimo kanko Abu Jali ha hoore nde dande serti koyal ngal kadi ne mawni o wawa rondade kanko Abdullah ibn Mas'ud o wawa rondade o ƴetti o yuli nafru ndu o haɓɓi hen garowol o haɓɓe radorde makko omo fooɗa omo yaha omo daasa hoore nde hawyetti yeeso nelaɗo Allah Jibril dere yeeso nelaɗo jala nelaɗo wone jalde omo daasa hoore nde ɗum woni la nasfa an bin nasiyatin kalimatin khaliya safa Abu Jali de hoƴi falyadu yo noddu naadiyahu batu makko andi ko nde nela sallallahu alaihi wasallam wiimo sa woppani hadde mi julde ma cekke jogi o wi aɗa andi kay min o wi o hebbiti o wi nelaɗal aɗa andi ngoɗo wuro ɓurɗo mi hewde tan tan ala ɗo somi welama mi adda ɗo pucci deɓɓi lebre e worɓe ɓe ngala bahe kewa cango ngo foof Allah yi fal yadu naadi o yonoddu fedde makko so noddi sanad uz zabariyata minen ma min noddi ɗiɗo malaikaji nelaɗo wi so noddino batu makko ma malaikaji jaggumo ceernamo yimɓe fof ne ndaara malaikaji zabbani en koji ɗi kalla gufto ka laatuɗi o horɗoftomo jokko ko juulannoɗa Allah wi wasjud juul wonande Allah waqtarib Allah ɗofto Allah suratul qadr simore nde ko noon nde wiyete makkiyatun ko makka nde jippi aaje ɗe ko joyi woni ɓe ko jeegom kono ko joyi Allah wi innanu minan anzalnahu min jippini oɗo qur'ana kanko pop ummarade lawhul mahfuz fewde asaman aduna fi laylatil qadri e jamma laylatul qadri wa ma adraka mi andinani ma an nelaɗo Allah ma laylatul qadri mawnugol o jamma mi andinani mo o jamma mawnugol mum mi haalanani mo fodde makko oɗo laylatul qadri oɗo jamma noon kanko mawnugol makko khayrum min alfi shahrin
ɓuri moƴƴude e ujunere lewru rewde Allah ujunere lewru e rewde Allah e o jamma gooto foti baraji jamma o ujunere lewru noon hawta ko duuɓi 60 e duuɓi 3 e lebbi 4 duuɓi 60 e duuɓi 3 e lebbi 4 rewde Allah e o jamma ɓuri hewde baraji e rewde Allah e ɗiɗo duuɓi woni sababu o ko leñol nelaɗo Allah no rokke oɗo jamma ko gorko gooto koye yahudiyankoɓe ko dewannoɗo Allah o wakkitira makko lebbi ujunere omo rewa Allah omo fella jihaadi lebbi ujunere o meeɗa wakkitade komo fella haala ka haalana ɗum nelaɗo Allah nelaɗo noon haawa ɗum nelaɗo noon yiɗani ɗum leñol mum ngol kañum yo dañ ɗum o wi joomam a waɗi leñolam ngol dendagal leƴƴi fof kamɓe ɓuuri raɓɓide balɗe dendagal leƴƴi ɗi fof kamɓe ɓuuri famɗude golle ya rokkanam leñolam ngol hono ɗum ɗo Allah rokkimo laylatul qadri koye keeriɗi leñol nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jamma o ɓe mbino heddi ha darga won wiɓe o natti kono noon ngol konngol yaraka ɓe mbi nela sallah sallam wonde galle o dallinori ɓe wonde jamma o natti ɓe ɓe mbi ko nelaɗo sallah sallam wi mi yaltino mboɗo holla on jamma laylatul qadri woodi ɗiɗo ƴettodirɓe kaari e kaari ƴettodiri jamma o yeehi won wiɓe noon ala jamma o yahani ko weede jamma o ko o tan ko ɗum yeehi ya sallah sallam ne wi ƴeewe e sappo battidiɗo korka ƴeewe mo e sappo battidiɗo korka mon jiimo Abdullah ibnu Ubay ibn Ka'b o wi kanko Abdullah ibnu Abbas e hewɓe sahabaɓe mbi ko jamma battowo nogas e jeeɗiɗi jofne nogas e jeeɗiɗi korka ko nden o wi jamma o ñande hen subaka mum wonno walde badri jamma le sukaji weeti ñande hen wonde walde badri ko on jamma wonno noon ɓeɗo mbi ɓeɗo noon ko anduɓe surbi noon ko noon woodi famide ɗum woni innanu minen anzalnahu min jippini o jamma min jippini qur'ana o fi laylatul qadri e jamma laylatul qadri wama adraka mi andinani ma noon ma laylatul qadri ko wiyete laylatul qadri o wi laylatul qadri khayrun min alfi shahrin ɓuri moƴƴude rewde Allah e lebbi ujunere tanazzalul malaikatu o wi malaikaji ne jippo e on jamma won ruhu e malaika ni wiye ruhu on ne jippo won wiɓe ruhu ko jibrilu wiyete noon won wiɓe ala ruhu o wi malaikaji ɗi so jamma o so ngari o wi woɓɓe gardata koye drapeau ji 4 hen drapeau darne e qabri nelaɗo Allah drapeau goɗɗo o darne e baytul muqaddasi drapeau goɗɗo o darne dow suudu Kaaba drapeau goɗɗo o darne to ɗuuri Sina kala galle julɗo gorko e debbo malaikaji ɗi naatan ne calmina ɗi mbiya eheyma julɗo gorko walla eheyma julɗo debbo ɗi mbiya kisal Allah yo wone ma so wona noon yimɓe ɓeɗo ɓe o jogo limtude ɓe ngala hen jarowo sangara ala hen taƴowo enɗam ala hen ñamowo tewu mbaba guirjo ala hen ɓeɗo tan woni ɓe ngala hen koddi ko pop ɓe ngara e muɗum moɓe tawi no dari ɓe juulay mum moɓe tawi no jooɗi ɓe juulay mum malaikaji ɗi noon gandugol kewgal mumen ala ɗo tolni o wi malaika goto tello ñande hen malaika o wiyama so wona al arsi ala ko ɓuuri mo mawnude koyɗe makko ne jeehi ha jeeɗe ɓiiri malaika o ne jogui ujunere hoore kala hen hoore ɓuuri mawnude aduna ujunere hoore kala hen hoore ɓuuri aduna mawnude kala hen hoore ene jogui ujunere yeeso kala hen yeeso ene jogui ujunere hunuko kala hen hunuko ene jogui ujunere ɗemgal kala hen ɗemgal ene subhina Allah laabi ujunere façonŋaji subhanallahi alhamdulillahi allahu akbar kala ɗemgal nandane gongal ngal so udditi hunuko makko
omo subhina omo wiya Allahu akbar dendangal malaika gondo e asamanuji jeɗiɗi fof hirɓoto ko leydi sujjoya so wana ɗum tan annoraji jaltoje huɗo ko makko ni duppat ka fof pay ko leydi subaka fof o waɗata noon ko gotol kikiɗo waɗata noon ko gotol ñande jamma leltu kadiri o telloto omo imsinano julɓe horoɓe worɓe e julɓe horoɓe rewɓe e leñol nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗeɗo kunuɗe pop omo imsinano ɗumen ha fajiri seko aɗani baraji tolno Allah wi warruhu oɗo jibrilu fiha e oɗo jamma bi izni rabbihim e yamirore jommaɓe min kulli amrin e kala ñawore nde Allah ñawata e nden hitande ha hitande gasa tuggude jamma leytu qadri ha jamma leytu qadri mum ɓuri kala ko jogori kewɗe o ko ɗon nden addete hankandi kees o woote budget o ko nden wotte maayo koye nden jogoɗo dañde koye nden jogoɗo wasde koye nden kala ko jogoɗa dañde e nder hitande koye nden arata ko on jamma ɓe ɗum ana hono laamu waɗat so tawi 30 fayi arde ɓe naɓe gona koye haalde e peese budget ji o ministére ko ɗum jogoro o ɗum o jogoro o ɗum ɗin peesete malaikaji nayyi ɗi totte jogoɗo mayde fof totte Azraïlu jogoɗo aldu fof totte Jibrilu ndo Mikaïlu Asrafil ɗum totte kay dara kañum jogui Allah mum firti fatte ko yamirore salamun hiya kisal oɗo jamma tubbude o fuɗɗi hatta matla il fajiri ha fajiri seko famide wiyama noon o wi jamma o ko ɓuri hewde baraji ko ene jangge sa jangge jamma he ko ayatal kursi jamma hebbin hen janggude ayatal kursi wiyama ayatal kursi dendagal aaji fof kañum ɓuri walla amana rasulu wiyama sa juuli a juuldi hen darde wotere ayatal kursi darde wonde nde a jangi fati e amana rasulu ene wayno a heɓti jamma leytul qadri walla ida zulzilatil ardu wona wiya ene fota e feccere qur'ana surtout kafiruna ene fota e rubu qur'ana surtout qul huwallahu ene fota e tatabal qur'ana wa annaha lima ɓuri adlahu wana en kawrama kam qur'ana kala ko jangana ko ɗum tan o wi jamma he an neɗɗo ya hebbin astaghfirullah subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim kebbina e jamma he wiide noon nduwanoɗa hoorema ko jiɗɗa nduwanoɗa e kala mo jiɗɗa gurɗo hen e mayiɗo fof nduwanoɗa ɗum cakkoɗa ko mbawɗa e on jamma ndena terɗe ma e goofi Allah o wi so tawi ko banggue dawal Allah e jamma he sa juuli gueeƴe e dental a juuli subaka e dental a hefti baraji jammale sugadri habrama kadi mo juuli futuro e gueeƴe e dental ene wayno o nangi e jamma leytul qadri gueɗal makko timmugal habrama julɗo dental gueeƴe o juuli masalan anani de o way kono heeɓi o juuli o heeɓi feccere jamma o so juuli subaka e dental o heeɓi jamma o foof o wiyama kadi so tawi jamma leytul qadri sa wi la ilaha illa allahu alhalimul karim subhanallahi rabbi samawati sab'i wa rabbil arshil azim a jangi oɗo duwaw laabi tati ene wayno a heeɓi baraji jamma leytul qadri ganda ɗum fof ne waɗe jammatul qadri suratu lam yakun simore nde ko noon ndi wiyete makkiyatun ko makka nde jeppi won wiɓe ko madina bismillahi rrahmani rrahim allah wi lam yakuni alladina kafaru laataaki ɓen ɓe ganduɗa ko heefereɓe min ahlil kitabi ko nande yahudiyankoɓe annasara en min o ko bayaniya wal mushrikina e rewoɓe jalaŋeji ɓe laataki mun fakkina eɓe ceeri e ko ɓe gonno e dow mum hatta ta'tiyahumul bayyinatu ha are mabɓe hujjaji ɓanguɗi hujjaji peñi angare mabɓe keɓe gonno e dow mum eywa oɓe ceerani hen so wonande hujjaji ɓanguɗi ngare mabɓe holɗin nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam holi on rasulun
nelaɗo minallahi ummarade Allah yatulumo ene dursito suhufan kayitaji muɗa haratan laɓɓinaɗi e penale fiha ene majji kutubun ñawoje bindaɗe qayyimatun ɗe ganduɗa ko pocciɗi wa ma tafarraqa alladhina seyatano ɓen utul kitaba rokkanoɓe deftere ɓe ceerano e gomɗinde nelaɗo Allah illa min ba'di so wana caggal ma ja'atuhumul bayyinatu de are mabɓe hujjaji ɓanguɗi eɓe jamno diine so wona nde nelaɗo Allah ari ɓe celi sabu hasitago wa ma umiru ɓe jamiraka to deftere mabɓe tawrete e linjina illa liya'budullaha so wona yeɓe dew Allah mukhlisina lahu eɓe laɓɓinani Allah addina dewal hunafa'a eɓe pooci e diine Ibrahima e kala e diine nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wa yuqimu salata ɓe ñiiɓa e julde wa yutu zakara ɓe totta asakal wa zalika ñiibde julde totta asakal dinul qayyimati woni diine mo ganduɗa pocciɗo innal ladina kafaru so tawi ko ɓen yedduɓe min ahlil kitabi e hefereɓe yahudiyankoɓe annasara en wol mushrikina e rewoɓe jalaŋeji ɓeɗo fi naari jahannama koye jeygol jahannama khalidina fiha kono sasoɓe toon jaltata ulaika hum ɓeɗo kañum en goni ɓen ɓe ganduɗa sharrul bariyati tendagal tagore nde pop ɓeɗo ɓuuri bonde kala ko Allah tagno kefeero dewowo jalan e kefeero catholique e kefeero chrétien Allah ɓuuri bonde innal ladina amanu so tawi ko ɓen ɓe ganduɗa enen gonɗini Allah wa amilu salihati dutti golli golleji moƴƴi ulaika ɓeɗo de hum kañumen khayrul bariyati kala ko Allah tagno ɓeɗo ɓuuri moƴƴude jazaohum ɓeɗo jofmumen inda rabbihim to jowmumen jannatu ko aljanna mo ganduɗa adnin ñiiɓɗo tajri mo ene daaso min tahtiha e less mum al anharu calli so ɓe naati toon khalidina keɓe ñawanaɓe casal fiha toon abadan ha alaɗo haaɗi radiyallahu anhum Allah welama ɓe e ko ɓe ɗoftino ɗum wa radu anhu kamɓene ɓe belama Allah ko Allah yuɓiɓe ko ay zalika Allah welede ɗum wele Allah ɗum ɗon liman khashiya rabbahu wodani ko kulɗo jomum ɗum noon sa huuli Allah a woppi goofi beele Allah wele ma beleɗa ɗum suratu zilzila simore ne ko nonde wiyete bismil makkande jippi aaji ɗe ko jeenayi bismillahi en ballinorima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah allawi iza zulzilatil ardu so tawi dillinama leydi ndi darga dargol mum zilzalaha e dillugol mum wa akhrajatil ardu leydi ndi yaltini athqalaha teddedi gonnode e nder mum ko wayno kanŋeji e asama e yimɓe ko wonno nder leydi Allah weddi leydi ndi weddima ɗum dow feeñoyi dow wa qala al insanu ñande hen kefeero jeddunoɗo ummitan so yi leydi ndi no wayni o wi malaha holko heɓi ndi leydi Allah wi yawma idin ñande hen leydi ndi to haddisu ndu haalta akhbaraha khabaruji mayru kala ko gollano e dow mayru ndu halta ɓe ko woni sababu o bi anna rabbaka aw haala sabu ko joome o wahyindi yeni haal anani fil hadisi tashhadu ala kulli abdin aw amatin edi seedo e maccuɗo edi seedo e korɗo Allah bi kulli ma amala ala zahrihi kala ko neɗɗo o golluno e dow mayri ndi haalta ɗum yawmal qiyamati kaari waɗino e am ni kaari waɗino e dow am ni Allah wi yawma idin ñande hen yasjurun nasu yimɓe ɓe ƴeŋtat gummo e darorgal yeeso Allah ɓe ƴeŋta ashtatan eɓe certi ɓeɗo nanga lawol ñamol peewa aljanna ɓeɗo nanga lawol nanol peewa jeygol ala biyeteɗe ko ganjeyeɗa ala wappade ala so yimɓe ɓe certi e mofdu ñawama tan ala e fokkite kala naatowo jeygol wiyetake fatuga falata ndawa tan ko bedda nana o direct jeygol tout droit wayno ko tout droit ha aljanna go fof tout droit ala abbaga ganjeeɗa ala ana jaaken arga ɗum ala yawma idi yasduru nas astatan Allah wi holko ɓe mbaɗata noon o wili yuraw beele ɓe jiya jobdi amalahum golleji maɓɓe ko neɗɗo o golluno ko moƴƴi yoɓe aljanna golluno ko boni yoɓe jeygol Allah wi man ya'mal kala mo golli misɗala fodde teddedi zarratin gabbelnin hayran to banggue moƴƴere yarahu ma o yi jobdi mum wa man ya'mal mo golli misɗala fodde gabbelnin teddedi mum zarratin woni gabbelnin sharran to banggue warde yarahu ma o yi jobdi mum suratu wal adiyat